Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Lewru korkanani somdu yurmende hewndu baraj. Assalamu alaikum. Ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Naflungani yoda inda mal a'amal biniyat. Ustabaka tuji beda baraji ma. Shahru Ramadan ikane foko lewru gijam wonde tawrata Oto hat hore ma yamda yarde tawahora Intuda ko hore ma natina Joku dem ko todda kima e ponan jallo Mama sabu gita mane kod Napi ma kame dangal ma Wade kede ma mu mene kod Kore Kore Waalaikumsalam. Jadi. Wajara? Odo. Oh halar ko ujinaji je. Hello. Kita siaran deh. Wala. Jiro ujin. Omo. Ana way wallahi da omo. Ko jox dayen. Monsieur? A halar to mo jox dayen no jew. Ha gombe inshallah. Ah. Jori gay di no boy. Ab xaw ci rek bañ rek. Ungul. Dama jambe ta gardo adi dum. Tumde ko bagal tumbe tek. Ha? Jambe ta gardo do. Hey, jombe tek. O kara yori bari di mono. Mun. Yo. Oh, marque chinois, marque anglais. Oh, marque français. Français. Mo di kesi tigo. Ben ki wala. Est-ce que marque anglais ala do? Français din ki wala. Yo odo ok marque anglais. O jidan. Min jara balba sikaw. Min chole pour cork. Ko ngay wana bol. Saban ko panki mu ci wanda hamo gani kam do ko pone ngat. Wallahi ngat. Ko poti ngodde. Mi anda ko yaro peti. Wani am tanter hora walli garbat hor ka jabada tim sama et taskar mbon arga dum wona bonne daga dum jabantar may go an musan no tawe ligema wada me an wonni pole ya pole wada fel wada mashallah mashallah alhamdulillah anya dangwanda min nani awdiri dum don tagi mi bi mi birtoro handu mashallah ay Allah wadi nyam gire ler kurude kal ye be so kal mi gire ler kurude gara bismillah gara ji bamba An gode da. Aditi. Ha? Hala khalis ni ko? Khalis. Oh halar ujinaji je. Jey. Ay sa ni yo helara. Shir sedde. Us ni chodam. Yo na faru jam. Mun kay sonati do ara min jida yalta gallo ra min Yo chodam. wala no ujinaji nayi temeje. Tastanani. Wala tere famde ndeno yana. Nayi temejo taw ko direct wala becce. Temeje no jidirda ko so tawi awa yobde direct jawasta e ko becce do. Joni ni mbatten parce que mi yida madame commande hunde wa soti. Kadi vraiment c'est mon buja. Kadi vraiment bon korka ka il faut karafuji. Il faut karafuta ko puj kespul wana ko puj ngaruji. Da etu. So Allah jadi sen juliti suba attudo mi fuddal ma ujunnaji diti. Ko heddi ko inshallah der semaine to ma dum certe. Warses ni warses wasa. Karaf yata ko dum mum on foti. Odo ujinaji giri Chéri, aku nyate mi jani. Aku nyate mi je kaw. e jona ala ma ujinere temeje. O marala. Kaw de musiki. Natino odo. Musiki ishari mum jaman duti. Kaw natinde suutu. Karafuje ndi namdi ko danyal. Yetto sake men hobbe. Yetto dido dit. So Allah jabi sisubar gani jule. Yangdo. Ala arjuma da wal. Ala yawane tawna wal yido. Inshallah so ton podden mam tani. A jaram. Jaram ni fi. Allah parima de non kaw hamni padi de. Uddamal galangala ni. Ya ambere mi metti andar. Gartu dum non. Gartu dum. Yaw.
wona ɗo mbeɗa weddo haalis tan tan e ladde gaddu ɗum min ko cohɗa fof mo waɗe hay so orion tokson kuppini comme ça soni mon soorani mbatta jini jermama waɗe galle ko welani an sa sohli ɗum wañi nan ɗo e galle ko galle ma kanko cohluɗa aɗa ittu nden mi yiiɗa neɗɗo tan mbaɗa hoore mum comme no koɗoni nanguirmami tan comme a mowna miñam ni kam waɗani joom galle ma no wayi par ce que koppi min guittu walla saral wona koye duggi o ɗacciɗa kanko ɗemgal tan kono ɓennene wi ko cer ɗum kam hor waɗe no hakkille maɗa kala ko cohluɗa e oɗo galle ƴettu ko an jeeyi mboɗon tan machallah moɗon ceeɗi machallah machallah placement ni fisti machallah ni bato guiré no min dogirat ko ni à chaque fois hande ko aɗa bonnude kalis wallahi ay min nani ko man ñam kalis ma a jiida e bunjay fam ko namti ho jungo gaso ala selam kay wala non an de balle watnol do miñama sonnam hirande ala anne ni hejjo ko cotta hen an ko mana jeenam joni waydi famani mi kam mi famani o mon tan yaham tour kala jiidam gondi mer kadum fuwase mo yoni ay onon pole gonduɗa haydan mi wonda hen gonnon ko lewru koor a dañi min gummi garɗo jewtam hermala man soɗon gari oɗo soɗon pelti oɗo gariyam saabu Allah ene laaɗa mum jonde Allah ene laaɗa mum a faami ko wona lewru korka an gello kam ka ruddur kabar kam ka ruddur kabar taggo mayɓe wuuɓe fof kala ko jiiɗa ñallata saga waala nen fof ko rettitete mi cikanɗum ka changé an noon an dan setti ɗemguel ma tan yaha non wawdi hatte omo fewno joni fuwas minen kabar taggo mayɓe wuuɓe fof an kala ko jiiɗa ñallata saga waala an ko ni kalko min jii ko ɗum woni ko min laya e waɗi kala gari soɗon gari sabu Allah leki min jikko ɗum woni komin kala adayi min gaddo min joni a faami mimi yiɗa nafi gaga mi jasirna kala ko miskin Allah takko muɗum adda kam ɗo ko liggey enen kam men nafa ko addi min ɗo sabu gumme ni walmi mi ani min tan angam mi andani men angam jennena fi kam ngaccuɗa ma della mbawme ma ngam jaltu wonni an inchallah placement waɗɗi verrude le pen ala ñallatano so nafi naade naafi geeji wona ceetanagal o ceeɗa poni so ceeɗa moyi fof ko haaju muɗum somdu yurmende hewndu barrage korka ko farilla ma ne waɗima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe toftoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hora